Allah woni adan alkawal alkuti alal imani do nuɗɗinki bin nabi annabijo sallallahu alayhi wa sallama in kharaja non ko to annabijo may wurtake awaman labo ɓe alkotiri bin nabi annabijo sallallahu alayhi wa sallama haa to kamɓe alkani Allah to annabijo may ɗo ɓe alkani Allah to annabijo may nelama ɓe nuɗɗinanmo koma annabijo e ɓaawo o nelama ɓe alkotiri be maako dow ɓe nuɗɗinanmo awin nabiya ko annabijo on ɓe alkotiri dow laatago Allah yu'awinu ɓe wallata alayhi dow annabijo ɓe walla almushrikina heferɓe ɓe walla heferɓe dow annabijo fariqun mana yeɓre minhum ɓe ibgo e maɓɓe nabasahu sakkina alkawal go woni ɗarahu sakkina ngal binaddihi ɓe fistuki naway alkawal may nda zati may ɗo ɓe ho'a ɗum ɓe sakkina ɗum be juuɗe maɓɓe aa ko wiyetena ɗaba may ɗo sakkingo may ɗo soyde huugo deedey ko alkotira be maɓɓe hanjum sakkingom haa to o wiyan no nabasuhu wara a zuhurihim go ka annahum la ya'lamun ay fariqun yeɓre minhum de yibgo e maɓɓe nabasahu sakkina alkawal may binaddihi ɓe fistukingal jawabum ɗum jawabu kullama ɗo wa huwa mahallu listifami alinkari bana no jawmu tafsir o waɗi bal accu Allah tedduɗo ɓangiɗo o wi bal accu lil intigali egguki mana bananiɗo bal accu mana ko ɓe huwata ɗo aksaruhum ɗuɗɗum maɓɓe la yuminuna ɓe nuɗɗinta on walamma jaahum rasulun min الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين فيه من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. سندانو آيات جوميراو تقوتري قال جوميراو تعالى وبنك ولما وقت رسول نلالو جاءهم ورني be nulaɗo ɗo min indillahi je jawmirawo moy woni nelaɗo may woni muhammadun annabijo meɗen muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nen nelaɗo may musaddiqul o gonɗinowo lima ma'ahum deftere wondude be maɓɓe fariqun yeɓre min alladina ɓen ɗon utu hokkaɓe alkitaba deftere nabaza sakkina kitaballahi deftere jawmirawo woni deftere jawmirawo wondude be maɓɓe mayɗo to qur'anu ko annabijo waɗi gonɗini nde e tabitini lallaytindinore annabijo ɗo nder defte mayɗo se kitaballahi mana nabaza fariqun ay fariqun yeɓre mana nabaza sakkina kitaballahi ay woni tawrata ko e sakkina nde wara a ɓaawo zuhurihim baɓɓe maɓɓe ay lam yamalu ɓe hurata bima fiha kowoni nder maare min al imani itte nuɗɗinki bir rasuli nelaɗo
وغيره بيتنا نؤمنك نلادو إنه نؤمن نلادو نمبتا ولا هيفر بدوماكو كأنهم أويمن همبي حاسو إنما نتقابو بين إنكو مايدو كأنهم أويمن همبي لا يعلمون بأن ما فيها كون در توراة من أنه نهانكو النبي جلاتي دو غردو دو بي قرآن دو لاتي لمانا غن دي نور توراة دفتر مبرو أويما بأن من أنه نبي حق أويما دم بأن دم أن بوجلاتي دو غن دو مانا غنغا أو من لبو أنها نهير بأن أويما بأن دم كتاب الله دفتر الله بأن أنها نهير كتاب الله دفتر الله واتبعوا بتوكي أتفن على نبذدو واتبعوا بتوكك ما هو دنند الشياطين الشيطانوجي تدلو جنگتا أي تلت الشياطين جنگتا على آددو زمن ملك لام سليمان النبي سليمان ومن معنى قد جنگتا دقا زمن النبي سليمان مي من السير إجي بو وكان المعنى هني جناجي وكانت إلاتك نو دفنت هدئيري عند السير ميدو ذات كرسيه لفكر والما فهنكو النبي سليمان لما وقتي ملكه لام ماكو نزيا إتا وندو بتالو أو من لبو كانت جناجي ميلاتك تفترق ديدو وجه السمع نندي وتبم ديدو موبا إليه فاقو يفضي وجدو imoba akaziba tewe mana watulqihi tisakkina ko di wujji be tewe godi hawti do tisakkina dum ila alkahnati fago e bude bude en may fayaktubunahu se bude en go windanu de ko ginnaji yeyi wujji ha malaika en be de tewe di ginnaji may hawti do sakkina e mayɗo ginnaji may sakkina ɗum haa ɓerɗe buude en goobo sey ɓe winda ɗum to wafasha zalika bolwa ɗum ɗo wafasha zenji woni washa zenji annal jinna anndu ginnaji waytaalamu ɗiɗo anndi alngayba ko wirni to wakkati mayɗo suleymanu annabi suleymanu fa jama mooɓi alkutuba defte goo ودفنها وإريده فلما مات وقت النبي سليمان ماي وني أجتي الشياطين الشيطانوجي دلت هنتي عليها دوما دو دفتكو فانا دو النبي سليمان إريكو يهنتي دوم على الناس هنتي همبه عليها دو إراغو فاستخرجوا أسيهم بورتني كو إراغو ووجدوا سيبتوي فيها نرقو إيرامي بتوي السهر سيري فقالوا بي إنما دنكنو يشاغما ملككم النبي سليمان دو ومردئون بهذا بيتهم دو ارتنان دو وقت ميدو فتعلموه سيهم بغو أنني أندل ديدي فورتناغو ورفبوا بفتيوني بشكني كتب دفته أنبيائهم النبوين مبه سيجاومراوي تعالى الذي تعالى وبنغك تبرية غم صبتنك ونصبتنك لسليمان ورد الرؤتك على اليهود دو يهود كوين في قولهم كونغول مبه انظروا لارينه تو نننكو دهين بغو هفتي ديدي كو إيراها نفطر ولا النبي سليمان هوي بدو نفطر دون ألم نفطر فسي أجمار دو جوني ردون jamaare ɗo moobo jamaare o waɗa tafsiru dow yimɓe sey ɓe waɗi tawiigo ay annabi souleymanu mayma deedey ko min hefti min ɗo huwa dow yimɓe ɗo on hanji on annabi souleymanu mardi o a senen ka annabi souleymanu o ciiroowo sey ɓe waɗi tawiigo fi gawlihim unzuru laara ila muhammadin يذكر ودو إن دير إلى وما قف سليمان النبي سليمان ودو والوهال ما قف الأنبياء النبوين الهالي وما كان إلا ساهرا النبي سليمان بولاتي إلا ساهرا كوين أشيره سي الذي وما كفر سليمان النبي سليمان وما كفر أهفراكي معناه عندنا كأندر سيري وهو تنراي سيري نعم كلا كو آدم قود ومعناه سيري فبيو قود ما يكفر جوم رسالة بي
الساهر يقتل ولا يقبل توبته يا آدم تو أمدلتي شريعة هو دي تو شريعة هو يا آدم أمدلتي مهانكو شيرو koda o wi o tuubi sharia jamantako innema ko ɓe mbaɗamo tan taw keefeero tan ko fooɗata ɗum bo ha sadaku be wañango ɓi adama hanjumay bo fooɗan mana holluki allah ɗo ko huwata ɗo woɗay ha tagu on ɓi adama on o hokkama kaza sey mi wari mi wi kaayi ko hokkaɗo yahay allah may ñande o hokkamo o carwiyam na na holli miɗo waɗa jidalu be kudura allah miɗo foɗotira be bawɗe allah be goɗɗo nasta dabare hon gokkon feere no waɗa zawalu dedey nema ka woni ha ɓoyatoɗo goo ka natta to on mayɗo gaɗowo ɗum mayɗo oda o wi o tuubi ɓe jaɓata ha sharia sey ɗume sey ɓe mbara mo han jonkiitamaji allah reni ayno ɗum jooɗon aynon noon ko to woodi anyo allah wi wama kafara souleymanu annabi souleymanu wama kafara hufraki ay lam yamal o huwa yasira andal siri li annahu ngam hu ko siri ɗo hufɗum ɗum keferaku walakinna bitasdidina wattakfifi ko walakinna ceyaɗina sekay ceyɗanuji kanñi on laati kafaruɗi hufrake yuallimuna annasa ɗiɗo andina himɓe asira andal siri aljumlatu jumlataɗo ni haalum ɗum haal min bamiri iggelameri kafaruɗo wa yuallimunahum ɗiɗo andina ɓe ma unzila ko jippina alal malakayni dow malaika en ɗiɗo ɓe on woni hamɓe ulhimahu longinaɓe andal siri mina siri wa ɓuriya jangirama bi kasri llami ɓe ha alal malakayni jangirama alal malikayni ɗo bo dow laamiɓe ɗiɗo bo bi kasri llami alka'inayni na laatiɓe ɗiɗo bi babila ha wuro babila ay baladun babila mayɗo baladun ɗum wuro fi sawadil iraji woni malaika en may woni haruta wa maruta be maruta badalun ɗum badal aw atfu bayanin ko atfu bayan lil malakayni wonango malakayni ibnu abbasu gala o wi umano hamɓe sahirani siroɓe ɗiɗo kana ɓe laatake allimani ɓe ɗon andina asira andal siri ɗo waƙila wiyama malakani malaika en ɗiɗo on ɗonzilaɓe jippinama bi talimihi ngam andinki andal siri ibtuliyaɓe jarribama ibtila'an ngam jarribeki min allah igge jawmirawo jarribeki linnasi onango himɓe allah waddi ɓe andina andal siri ɗo ngam jawmirawo jarribo ɓiɓɓe adama en amma wama yuallimani min adin wama yuallimani ɓe andinta min adin ko gooto nden o wiɗo min ɗo zaidatun ɓen siɗo mana ɓe andinta ko gooto hatta yaqula sey to ɓe wimo lahu wonango mo nusan dow nasihaku innama no yeccago ma nanuno minon ɗo fa finnatun min masibo on mana waddugo amin ha duniyaru nden laato min ɗo andi andal siri nden mo wari fuu min andina ɗum ɗo min ɗo andine fa to min janginima andal siri ɗo ɗum masibo on ha dow maɗa woni baliyatun ɗum masibo min allahi linnasi onango himɓe liyamtahinahum ngam allah jarribo ɓe bitalimihi be andinaki andal siri faman ta'allamahu on ɗon biiɗo min ka andineyam hanyu waman ta'allamahu on ɗon andinɗo andal siri may kafara fe o hufro waman tarakahu on accuɗo andinaki andal siri fa huwa ɗon bo hanko ɗo muminun o muminijo fala takfur tata hufrana bitaallumihi be andinaki andal siri fa in aba toɓɓe malaika en go wi ɓi adama banni yecci ɗum mana ella andineki andal siri may yeccimo bo soyde ella may mana to andinaki may to wi o jangan sey ɓe janginamo to wi aa hanko ka ndikka o luttida be imanu maako ɗon bo sey ɓe accamo ɓe yettanamo allah fa in aba to salake illa talima koyna andinaki ɗon bo allah maahu sey ɓe andinamo andal siri may jawmirawo wi
فيتعلمون بدو أندينو منهما فيتعلمون بيبي آدم إن قدون أندينو منهما إذ ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما هو ندين عند قال يفرقون قال بسندتا بين المرء حق نبي آدم وني كوركو وزوجه بجب مودم معنى به ها عند السيريدو بأن بين النقو يفنغبا معنى بوتو ما يوانيا بوتو لأنه بيكو كلا كلا بوتو فو يمغبا وانيا إلى الآخرين معنى هو أن السيري مايلو فبجنجي قال سيري ماي انبياتا waɗana mo karfa ɗo funa aɗon nder noone anndal siiri allah reen ay ɓiyan yam gaba kullan ma ilal akari kala ko moye mana waña gooto wa ma hum ɓe laataaki ay a saharatu ɓe laataaki bi darrina ɓe torrirooɓe yi ɓe siiri ɗo ay min zaidatum to ɓe laataaki ɓe torrooɓe min aadin ko gooto illa bi isnillahi sey ɓe muuyo allah ay bi iradatihi ɓe muuyo maako يتعلمون بدو أنينو ما يبرهم كترة به في الآخرة در لاهرة ولا ينفوهم نفتابه وهو عند السيردو ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاج ولقد لا مقسم اللام والله أنه ولا والله قد علموا حقيقة بأني وني اليهود يهود كأن أني لمن اشتراه قنطن بطتر عند السيردو معنى شبد عند الفيردو وني اختاره وصبي عند الفيردو أو يستبدله قوما ووتت عند الفيردو بكتاب الله بدفتر الله ما له في الآخرة من خلاج إبجي جدل وني جدل هنة ما له ولنا وفي الآخرة من اللاهرة نصيب له وني معنى جدل في الجنة ساين دم جودري وهذا ودي كجوم رياض التفسير وودي to ndano ɗum jooɗori haɗo ko ngam qissataɗo may ɓurna himɓe tafsiruji fuu yehi dow qissaji may feere israilinkeji isnadumaji laafuɗum kam ɓurna fuu to amma sey ɓe ɗo waddani bo ɓurna defte tafsir fuu wadda qissaji may sey ɓe wiya ɗum israilinkeji mana isnadumaji laafuɗo hanyon alqissatu qissa majum ɗaaluɓe wi inna almalaikata andu malaika ayyaru ɓe aybi bani adam ɓiɓɓe annabi adam ɓe aybi ɓiɓɓe annabi adam bi kasrati ɗuɗuki zunubihim zunubaji ɓiɓɓe annabi adam enen kenan faqala llahu sey allah wi tabaraka wa taala inni no min halaktuhum mi tagi ɓiɓɓe annabi adam ɗo wa rakkabtu mi wa'indiri fihim ha maɓɓe mi wa'indiri shahwatan suunoji tattabi kiitotoɗi minhum igge maɓɓe hasihi lmaasi ɗeɗo gedde ayɓe ɗum aybata ɓiɓɓe annabi adam ɗo ay min on anndi komi wa'indiri ha maɓɓe ngam nane ma allah may ɗo hikima maako o tagi kuujeji nayi o tagi ɓiɓɓe adama o tagi be ginnaaji kanñi ɓiɓɓe adama be ginnaaji sey allah waɗi kanñi ɗo ɗi mukallafatu bana no en juulata en suumo ɗo to en juuli en suumi en heɓa mbar jaari ɗo nonno ginnaaji fuu ɗi juulan ɗi suuman ɗi heɓa mbar jaari
woodi ɗowtaniiɗi Allah woodi geddi Allah woodi keeferi bo nder maaji bana enen ɗo woodi ɗowtaniiɗo Allah woodi geddo Allah haa nder meɗen woodi keefeero woodi muminiijo to nonno ginnaaji fuu hanyon Allah tagi ɓiɓɓe aadama en ɓe tagi ginnaaji nden o tagi dabbaaji ɗo bo sey o wanni en tafsiili dabbawa kasaaɗo a ho'a nga a ñaama a ƴakka kusel maaga a yara ndiyam ngam terɗe ma semmbiɗa ɗi njiyam min Allah ngam a yaha a rewa yam bana ɗume bana mbaala mbeewa en gertooɗe en agwaaga en jawlo en irin leldi en ɗo ka pat en ñaaman woodi nder dabbaaji may boo feere Allah tagi amma kanji ɗo en ƴakkata bana ɗume en ho'a iri puccu en ɗo haa mazhaba meɗen be wamde be alfadari haa mazhaba me en ƴakkata bana puccu ɗo amma mazhabaji goɗɗi ko puccu ma hamɓe ɓe ƴakkat to Allah tagi ɗi kanji boo wakkati moota be machine wolaano sey on woɓɓo puccu on rimda puccu may ɗo yaara on haa nokkure nde on numanno on yiɗi yahugo nden Allah waɗi dabbawa ngon nga boo on waɓɓotonga nga rimdanan on dongal nden on ñaaman nga boo bana ɗume bana ngeelooba hukamawu en ɓe wii rimngal ngeelooba jeyi hoo'ata to hakkilay moota pikap ɗo fotayi hoowugo wakkati moota wolaano be ɗume on yaarirta kare mooɗon sey on rimda ngeelooba man yaarana on kare mon to yiɗi haa jaada haa ma balwa haa jimi haa on giɗi nden to on nani weelo on hirsanga go kanga ngeelooba go ko ma on loojanga sey on ñaama amma ngam ɗume on yetta Allah heɓa terɗe mon semmbiɗa on waala naafugo ko ma on janga qur'anu ko on waɗa istigfar jotta nemaaji ɗi Allah waɗi ɗo fufa naa way goɗɗo neninoro bee maaji o raw ƴaggo fa na hanjon Allah waɗani ɗum ɓii aadama ɗo ngam o nenirono bee maaji o yetta Allah o yaha o rewa Allah e noy to o hooyiɗi o neminiri bee maaji o yehi oɗo yedda Allah boo to ñannde feere Allah nangan mo ani to keeserɓe noyi haa ɗo ni ɗo ɓe keeserɓe amma Allah ɗo nemini ɓe ɗo ka ɓii aadama may foti ɓee mo juulata min kam to sey Allah may ɗo nde o waɗi dabbaaji may kaci ɗiɗi woodi ɗi en ñaamata woodi bo ɗi en ñaamata ɗi en ñaamata ma Allah wii en ñaama ɗi en yaha en rewira Allah bee ñamdu ndi en ñaami ɗo mana en semmbiɗina terɗe men yaha en rewa Allah jey en ñaamata boo nder may ɗo Allah wii sey en taskito a taskito taddi may ɗo no Allah waɗiri ɗum boɗɗum ndaa fawne ndaa wooɗugol sey modibbo ami modibbo feere fukaraajo yahi ɗo jannga haa maako sey o wi'ata dabbaaji ɗo Allah waɗani en dabbaaji ɗo ɗi fuumaaji ngam en naftoro on o wii en ñaaman naa o wii ko Allah hoddiri en ñaama goɗɗum bo en waɓɓoto on o wii kaayi Allah suure goɗɗum feere ka nder dabbaaji ɗo kalluɗum fa Allah waɗay ɗum ngam nafa en kam o wii walaa huunde ko Allah waɗay ngam nafa ɓii aadama sey o wiimo ko mboodi fuu o wii mboodi fuu Allah waɗi ngam a naftoro an ɓii aadama o wi to ɗume on nafu haa mboodi o wi to an ɓii aadama a ho'a mboodi ɗo to yiɗi a eewandi haa naange mboodi ɗo ndaa walaa ñebbam meeɗa yiiwaago bo nden mboodi to a yiindi haa naange ndi ɗo ɗelka o hakke booɗugo laral bee ɗume bee ɗiggugo ɓanndu so a laari mboodi ɗo no ndi wooɗiri bee no ndi ɗiggiri ɗo nde ɗi ɓernde maari wooɗayni haa mboodi wanni fuu ndaa mboodi mo wolaano sawru ma ho'a hayre marɗo no sawru boo jogo sawru mo wonaa sawru wifto faɗan haa tonni a sey nden kam no ɓii aadama wooɗiri fuu to ɓernde mum ɗo wooɗay ñannde darngal o kalko wotan ɓii aadama to yiɗi o ɓalwa to yiɗi o wooja to yiɗi o ñidda no o wayi pat o wa'a o haɓana ɓerngel maako ɗo hootana Allah hula Allah tan to hanko jawmiraawo may ɗo sey o lori o tagi malaa'ika en
malaika en hamɓe bo ɓe laatay ɓe mukallafuna ɓe deftinaka kala dewal ɗum amma hamɓe daga ñande Allah tagi ɓe ɓe yeddata Allah ɓe ñamata ɓe yarata ɓe ɗanata ɓe somata ɓe naywata bo daga ñande goɗɗo feere nder malaika en daga ñande Allah tagi mo oɗo dari yooriti senna Allah ɗo nonnoon may ha darngal to sey Allah tagi kuujeji ɗiɗi ɗiye on woni kanji o tagi ablu be shahwatu sey o hooyi ablu o hertori malaika en tan hamɓe on heɓi ablu ɓe ɓe heɓi ablu ɗo hamɓe kam ñamɗe wala ha maɓɓe te'ugo wala ha maɓɓe ɗanago wala ha maɓɓe somugo bo wala ha maɓɓe yeddugo Allah bo fe'atako ha maɓɓe ko ndey hamɓe ka ɓe ɗo dari ɓe rewan Allah ɗo tan la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun hamɓe ɗo sey ablu hertorama ɓe Allah may hooyi ablu hertori ɓe to nden o hooyi shahawatuji bo mi yiɗi kaza mi ñaama kaza mi te'an mi waɗan kaza hanjum wiyete shahawatu a yiɗi kaza a ñaama belɗum a waalo ha boɗɗum a ɓorno boɗɗum a te'a boɗɗum ko nanndi be may ɗo hanjum shahawatu hanjumay bo sey Allah hooyi hertori dabbaji yotta dabbawa mbeewa taddirani nga woowi heɓugo kurori liirandi ha saare maɗa ko a diwan mbeeluma accata warugo ngam ɗo mi yenƴindo sey nga wara nga yuurno ha saare ni yuurno bana goɗɗo lenata nga yuurno to tawi kurori ɗo ni fa heɓi to wara daro ha kurori tan ɗo mi yenƴindo lawlaw ngam hanga nga deftinama shahawatu nen to nga ñaami nga haari bo tefa haa toyi to ɗum wordere haa to debbo maaga to ɗum dewre bo haa to gorko maaga tan kal ayri laysa lahu bi cheyin himmatun illa istidamul gasdi hawla al misbah nonno dabbaji may fuu bo naa ngoota tan shahawatu ɗo tan Allah deftini ɗi ñaama ɗi haara ɗi ɗaano ɗi sabta ɗi te'a tan haala may timmi to enen ɓiɓɓe adama ɓe ginnaji goo bo ɓe Allah hooyi ɗiɗi fuu waɗi hatire hooyi shahawatu ɓe agu goo fuu waɗi hatire ko moye wara futta ko yiɗi an ɓi adama ɓe mata kam kam mi woodi ko fiiɗi yabbi mata ko jangal leɗɗe tan waɗa ɗo ɗo hoyi ɗo hoyi ɗo hoyi ɗo hoyi amata e mona yo jam ya yecca daadiraɓe may ɓe waɗa muñal yewwa to sey Allah may ɗo o hooyi shahawatu go be ablu go sey o waɗi ha tire enen ɓiɓɓe adama be ginnaji on moye wara ho'a ko yiɗi to a mumni gite to juuɗe ma yani dow shahawatu a nanda be dabbawa tan a andama ko Allah waddanima ha duniyaru ɗume a yiɗi a ñaama belɗum a ɓorno boɗɗum a waalo ha boɗɗum a wolwa haala ha a safta a ɗaano bo ha a safta a wanca bo ha a yiɗi a huwa ko a yiɗi a labza ko a yiɗi nden a mayra no a yiɗi a yaha a heɓa ko a yiɗi ɗum waɗata to a senden kam a habda no hakkilo ma wa'i funi a ho'a jikkuwol ngol hertorama malaika en ɗo hangol afnu sey a jooɗo a numa min kam
ko Allah waddani